Min on goreejo mo ɗo wela salan. Ino woni ko feno yo yottomi ko ɗo ɓiɓɓe makko. Si ɓiɓɓe makko ɓe ngari ɗum na problème. Ñande mi tawi ɓe oɗo mi waɗanay ɓe poso. Ene mi monoto ɗum noon ko ma ke mi mono. Parce que iɗon anndi Ijjatu depuis arno ɗo ko boobo mi yiɗaali. Na ko jalli ɗo mi yiɗata mo ko falalo jatto. Min noon ko ɗum adduno lan ɗo min mi wooti. Na wootude ko suudu mi acci moodi an no fii yaltugo. E mi wootu. Kono nene si Ijjatu maayaali. En yiidire ñalorma. Booban an tun anndi. Kanko ko ni o ñaaɗirta yo. Haynata ko min heɓi o. Jamaaru yingi. Si Allahu lanɗo jaɓi, on ɗon e meetere mum wallay lam. O muncito par pièce mo o wona ndondi, ndondi, ndondi. Hara o sonjaali booban o. Si Allahu lanɗo. Ko toon ɗa iwde? Ah, jaja, ɓin feƴƴa. Ah, ko mi wonɗa wiide a? Ko mi abbo feƴƴa. Ko toon ɗa iwde min ndi? Famu tun. He? Aɗa jokki ɗo tun naata yalta. Ah, jaja, on tiwe. Ah, on tun. Annda hay ko jokkiɗa ɗo naata yalta ma, alaa reggude ko suudu ɗo. Fiyo hay silan faala ma nulde mi yiyata. Ah, ko non problème ma? Min woni a ala ndalan. Ah, acci fiyan. Mi alay. Nama taw. A piyan naata. Ɓa mi annda jooni ko jokkuɗa. Piyan naata. Kon faala jooni o. Kon mi faala. Jooni a innde ma nden a sanji. Hin? Jooni ko jamaawi ngiɓe o ma noddide ko quartier ɗo. Kon ɗum woni ɗum. Ah, c'est ɗum. Ah, ko mot de passe non, c'est ɗum. Mot de passe non. C'est ɗum. Dara accu faala kay haɓ. Parce que a faalaama lan yawaade jooni ka. Dai an kadi faamu, a ɗamɗi ɗe weldi an ka, faamu. Ko weldude wo mi a faalaama noon jooni yawaade lan ka. Non, mi yawtaako. Ah, an kadi faamu ɗum, an min kiɗa jogan ma go respect. Ah. Ko joganɗa lan wo respect, jooni a faalaama bo. Non, c'est ɗum. Ah, tun ko mot de passe tun non. Mot de passe non. Jaaje, imi yeesa. A waɗa naata yalta tun, mi alaa imaade, min ya piya naata. Imo yeesa. Jooni a seeɗa la woni hakkunde ma Allah. A piya. A bola, piya jooni. Ɓa ko ɗum faala, ala ndi wonde banje quartier o piyan jooni. Hey, ɓawa tiyade drogue o jooni ara, sonkana lan ka. Nene. Hey, nene ala ga ar piyala. Ɓa ko ɗum faala. Ya, ya, mi feƴƴa. Mi ala accude. Mi ala accude. Hey? Kadi mi andani ko faala. Waɗi jooni ko faala. Ko ya piya ko ɗum mi faala, parce que ko ɗum woni ka hakkille ma. Sa yiya memoyi ko memoyɗa kon ka yaasi ara e ñaaɗangol men ka suudu, ay nene sustama haalande jooni ka nder suudu. An jaga ha jooni an anndalan taw, anndalan. Mi faalama noon anndude goy. Parce que ɗe wondi ɗo mi anndama, mi faalama anndude. Ɓa mi sikkano ko mi ñan mo mi anndi on ni. Jalika. Jalika. Oui, aɗa dilla. Ah, ini. Mi yejjiti mi haalnaani. Ñande nga noddano ɗo goreejo am ngo ari ɗo jiwo. Non ɗo lamara. Oui, oui, andi si. Donc, bi ɗum fayda. An tigi a wonna lan ko feƴƴi ndin ɗo. Kan kadi ko bimbi ɗo noddira. Miɗe yewtude takko inni lande wotere, o inni a warno ka, mais franchement, a manki mo. Mini ɓe mbano way ni ni. O yiɗuɗa mo, si tawi goɗɗum ala hakkunde amen. Mini ɓe mbano way ni, mini min ɓe mbano nano wonde o inni o. Ɓamdi ko mini. Ɓayden ɗo mi lanndoma, qu'est-ce qui s'est réellement passé? Explique na. Ɗum ɗum noon tun o haalanmi. Le. Nayi mi lanndoma lanndota. O yaa si lannditema. Ko ɗum ɗon tun o sifanima, sina ɗum ɗon tun, ko ɗum ɗon tun minen. Si mi lannditema, jaabolan après lanndoɗa. J'aime bien cela. Awa. Amiijo makko ɗo wari. O inni ko min nan mettinani mo nan inni en disant que ayna makko eɗo wonde. Min ko min, ko kanko yahi iwi ko iwi ar tawi lan ko min woni o yenni lan. Parce que non. Ko honɗum o wi'uma ma ko honɗum o yennu? O ari toon min waddi piiji bus. Ɗum ɗon c'est pas la peine. Ah, écoute, ɗum ɗon c'est pas la peine. Ko lanndina kon. Donc, c'est pas un problème. So innima, miñam ma fellama. Jento tun, si tawi an, onon o waɗali enquête. Est-ce que réellement ko problème? Min goyna. Non, ah, mais yo, si ni fii jattu miñam, écoute. Kono ko ɓuri am mettude e koy. Ko honɗum ɓuri ma mettude? Oh. Jooni si mi faami, ko konko inni ɗon fii jam. Min fii Ijjatu. Wowla, wowlaaka, Ijjatu c'est ta propre sœur. Sa inni taw meelo ɗum, ok, mi jaɓi o meelotaako. Mais annde tun on ɗon, c'est une amie ko menen janngidi. On a fait beaucoup de choses ensemble. Je n'ai même pas l'idée là, innugol ɗin piiji. Mais si hana ƴettiri autrement, haray je suis désolé. Ça, c'est un. Secondo, an, tu n'as aucun droit, fii yo étranger jo ou étrangère jo yo aru haa ka men ɗo, tu manques du respect à la personne. Écoute. Surtout s'il s'avère que a noddi la. Oblige lan hami. Mi sikkay. Bébé, écoute, min ko kanko oblige lan hami mettinani mo. Sinon, ha tigi ɗani, depuis mi ari ɗo, est-ce que mi yenni siɗɗo ma, ma koɗo ma ni? Non, jamais. Mais on amiijo ma ɗon, no woni o haalira ɗon no metti. Donc, an yiida e goɗɗo, yiida e goɗɗo nde wootere, a anndaa mo, anndaa mo, nannga haalangol mo piiji goo no ton, ah. So ari o wowli, ko yo annditu ko goreejo an, no gasa o maaɓani lan. Parce que moi, là où je suis, piiji buy, piiji buy, piiji buy miɗo yewtere. Mais si tawi ɗin piiji ɗi wona yewtere ɗon, miɗo dutude seeɗa. Haray là, c'est un peu compliqué. Non. Wone he, gonga ne wel, mi on goreejo ma ɗo, wela lan, nani, wela lan. Mi forsata ma ya yiɗu mo. Mi forsata ma an kanko kadi ya welu mo. Min ɓay tun ɗa wela lan. Lan wele, cela n'engage qu'elle. An kadi de ton côté, ko mi innuma kala arɗo ka suudu ɗo, acci piiji ɗin 19 haa hewti ka men ɗo. Prends soin de la personne, fii Allah. C'est tout ce que je te demande. Mi faaletaake piiji goo yo dépasse borne ji ɗin. Non, j'aime pas. Ok, pardon, s'il te plaît. On est d'accord? On est d'accord? Oui. Anndi ɗum ɗo mi yiɗa nantugol hannde kadi. Parce que jamais plus grand jamais je ne reviendrai sur ça. Parce que ñande watti o, tu verras de quel bois moi je me chauffe. Ok. On est d'accord? Oui, mais finalement. Ok. Y a pas de problème. Ko woni tun mi anndinte. Nani je. Fii Allah, nani. Nani. Ok. Nangarde ɗon ka pay ko mi defata da hen. À tout à l'heure. Haadi. Alhamdulillah. Mi rokkiri lan ko. Ɓay. Jannde sella fota ko artuno mo waalo. Jannde jooɗi ɗo waalo no. Waawi. Min ñaay fii ko yettude Allah. Masha. Awa ɗum mbiyago. Awa. Ko yahani ko mbo waɗi? Ko fii Hijjatu. Hijja hakkere nde o waɗa mo, parce que min no piɗi fayda. Min ko fii Hijjatu e Dumbuya, kañum ma e ɓeyngu makko, e esiraaɓe makko. Fii ɗum addinani, parce que mi expliquani ɗum Dumbuya fii mum. Kan so joni la numéro won, o waɗi mi noddo, mi jeya yiide. Parce que piiji buy no feƴƴude toon, min ɗum ɗo alaa lan welde. Nan anndi kon ko feƴƴude toon ko ɓuri kon. Ko ɗum ɗon noon min mi ala expliqué. Ok. Ko Hijjatu fella kon ɗo, ɗum ɗon naani ɗum. Oui. Naani ɗum few. Ko Jalika e bureau mum waɗi complot parce que dès le début, Dumbuya e Hijjatu faalano jontude. Ɗum ɗon laataaki. Si Hijjatu inni, e Dumbuya jombu jaaja makko. Ko oya jaaja makko e neene mum waɗi complot. Inni si on no Dumbuya jombi tun Hijjatu, on waray. Ko ɗum jimi ko hun, inni o jaaja makko, inni jombe remplace. Acci yake, mari sonnugol ma yaw. Si mi faami yewtere ma nde, ko ɓeyngu Dumbuya on e bureau mum haldi fotti yo fellu Hijjatu. Ko kamɓe haldi fotti. Ani ko en d'accord. Ko min nan anndi tun huunde wootere. Sixième sens an trompata lan jamais. Ay min, ñande fottuno e ɓe jumbilaaɓe. Mi yeetii ɓe. Hiɗan faala portude plainte contre ko Hijjatu fella ko maɗa recherche mum. Mais le manière ko ɓe jaabori lan non, mi hakkille ne alaa ko sikkaani, alaa ko miijaaki. Ummiraaɓe ɓe kellaade. Ɓe muñi, ɓe fiifi perte. Ɓe muñi wasi ko min ƴetti, hono wiyetee finkaari, felli Hijjatu. Haa min jooni ɓe accanan hakke. C'est la même manière mi expliquani Dumbuya. Pardon, kono en laala. Mi anndi ko yewtuɗaa ko. Si tawi kam ɓe wakkilke e wonugol sabu ɓe felu ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓe itta mo wonki sabu gorko. Ɓe anndaa si ɓiɗɗo maɓɓe on Dumbuya wonde e si wondata ɓe anndaa. Et puis kay problème o Dumbuya e Ijjatu darino e sera laawol hiɓe yewtude. Jalika ari heɗitiiɓe. O yewno e biro makko, wo Dumbuya on no, wo Dumbuya e oya Ijjatu no gila mum. Ɗum noon miñam ma. Même on problème ɗo, a yii tawi alaa ko suudu on. Haa ñande mi suuɗani Dumbuya, minen si ko ɗum waɗi, hay o ɗi wattaaki. Parce que tawi mi wolike. Mais ɗum ɗo ma trouvé solution. Parce que min Dumbuya o goreejo am, min weldi gila paypayaagal. Wona hannde ma hanki min weldi. Mi waawataa yiwde mo unaade, mi fanka puy, mi waawataa gasude. Jamais de la vie. Ɓen non ko yummiraaɓe koy. Kono si ɓe waɗi erreur, ɓe duwa corrigeede. Duwa corrigeede de. Kamɓe o ɓiɓɓe Wona Jalika on non ko jiwo. Jalika ko jiwo, o duwa contrôle ko watta kon. Ko o ɓe jiwo heɓay ɗo boobo. Si o calculaade o waɗi miññiraawo makko on ɗum ɗo. Hay ɗum ɗo laɓaaka. Sabu gorko. A sañi ɓe ɗo no hulɓini. Hulɓini de. Anndi no so en itte wonki goɗɗo ko yaasi ɓe ittay. Ɓe ittay kam. Ɓe accaama booni ɗum ɓusundu ko yaasi ɓe ittay. Min noon na si a suspecte bandi wonu wootu wonu haylaade ko quartier ɗo. Ɗum inneteeɗo Gonga. Ko ndun bandiru ɓe immini yo fella. Jalika, Ijjatu. Bonga. Bonga. Ko no ɓe innata mo. Mi anndaa innde mo. Ok. Min de problème e ke mi wata anndugol non parce que mi ñallata, mi yiɗata, ayi. Problème on mi wata. Min mi yeeyno hay ko ɓeyngu Dumbuya fuɗɗi expliquande mo ɗum. Ko min mini so ko mi tawi mo mooɓu mi ara. Non, écoute, ka lanndo. Wa'u, wasi anndaa fof so waɗi. A faami? Mi waɗay jour an e min e Dumbuya en yewte. A faami? Allahu waɗi min mi trouvanay en solution. Si tawi noon ko Jalika e bureau mum waɗi ɗum ɗon, quel qu'en soit, min o mi muññata. Même si Dumbuya wi i muññike, min o mi déclaray ɓe. Min o mi déclaray. A dillay ton ɗo. Sino, ko honno koy? Petti hanki non hanki, petti hanki, a pewgo ɓe hawra e ma hanki. He, petti anndi mi arante piw gootum. Tawata risque jonno ton. Si dès que min awnu ka défense. Na daro wawa si seke na ko na mission arda. Hanki mi anndaa si ko a ñaami haa a waɗa mi tongana ma arani kadi a ñaamata bacci mi fenanaali ma goy. Jooni a ñaama hayno yaara ara ronka hay si ɓe ni yeeya hay ɓe tana dogira. Ami ko mi malande ko. A wata arugol joɗɗa fa min kinda ina sina mission yewɗa quoi. Goɗɗo no ñuura ɓaawo ma fella ma. O naata o fella la min naatuno nder ton. Est-ce que yaray no mun? A ñaama ya wawa wuɗa ɗo quoi. Min mi yiɗa ɗi floji. Ah, dis donc. Waɗu doy doy hoore ma. Non, non, assalamu alaikum wiyete nani. Iwe to warton ɗo. To ɓe jooɗi ko ni. Ɓe jooɗi ko ni. Poussez ga. C'est que min. Mi wolani o mission ari ɗo taw defoulé. Ka kon waɗi. Mi ñaamayo, min, mi ñaamayo. Mi den wuluke. Wone kuuɗi. On faami? Ɗo wona ko jaami o hiigo. To yewti. Petti ay ɓe. Ɓe ardo de wiigol assalamu alaikum. Si on inni assalamu alaikum, mi itta on adde jungo mon. Fala kay tugol ɗo. Déjà to men o yi. Mi itta on goy, parce que mi anndo so ngarɗo waɗe hoore mon. Mbiɗa ɓeɗo wayna tugol ɗi gestamanji. Hey. Pinani ɓe. Ƴetta goto. Baba, accu fiya. Tan bijo accu. Eh, wone cool. Wone cool, on fimay ko sika on. Mi kuli, baba. Waɗe ɗo, ɗon anndi ɗo sonketaake menen. Mi anndi. Jabbala mi huɓɓini ko. Baba, accu fii Allah no. Yo Allah sonketaake, fanke no men haala ka. Mi anndi baba ko. Woto huɓɓi. Ko ɗum faallo? Mi faalaaka. Kadi, sino wullino dégage ɓe. So wullino. Langu en haali sa dégage alɓe si min tali ma. Dégage ɓe si ɓe wullino. Mi alaa wullude. Aw fa. Fakki. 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 Fanke. Fakki. Fakki. Oɗon naata e tampuli nalan no wuli ɗo, oɗon sikka minen jakkani on ni piiji mon. Fanke ɓude. On faami, on fii may siya o. C'est bon, c'est bon. Wona be tout cela. Ko desi on badde on. Waɗe hoore mon doy, ko desi on badde on. Ko desi on badde on. Ko fii jiwo o. Fii no mayra. Ah! A décision on. Oh, mi acci. Mi wonno sino wodata wullu ka. Wullata. Ene pagaji ni. Wullata, baba, wullata. Nange ɗo. Ɗo sonketaake, waɗe doy. Nange ɗo. Baba, accu ko mi julɗo ni, wa julɗo. Ah, min na mi julɗo ne. Ko julɗo, ko julɗo, baba. Ko julɗo. Ko julɗo. Jonni ɓe bakkire wotere ɓe mboɗa. Eh? Nemu, nemu, nemu. An botum baba. Ɗo ngawji waɗe duy. Petun kun jonni lango 2 millions ji ɗi. Yo, est-ce que on faami? Appel am. Mi alani on min en tant que ɗen gollude ɗum. Min petun ko min neli kun kamon. En tant que ɗen gollude. Waɗe ni. Ni. Taw ngol fus, menen min lannay fiyon ka aéroport ɗo. Ɗo e watte konga makko ngal ni ka volara mi timo. Mi fellata mo ka koyɗe ma ka reedu, ka hoore mi fellata mo. Mi foddi o mi fella mo cinq balles. Yo muncito. Sote, zera ka on. Ma ɗum jiwa ngo, monani la. Yo muncito. Jiwa mo on si monani ki o, mi ñitta mo kankadi. O ta ittu mo. Ko andi ko nungi affaire woni entre men. Mi woni ɓiɗɗo an kon ɗum mi heɓi. Ayo, waɗu hoore makko duy. Sa yehi ka jow. Yo jonne balle réel. Andi kankadi so waɗi foyagal o jonni ma faux balle, so ari mi ittay mo. Yes. A faami ka? Non, mi faami. Balle réel o jonnata ma. Et puis ɗo sina yaade ko paiement ka yarte. A faami ko mi haali kon? Oh. Baba yo mi faala. Min ko bonga. No wawi dalam baba. Bonga innata. Bonga. Bonga. Hey. Bonga. Hey. Bonga. Hey. Bonga. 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 Yeah, bonga, bonga, bonga. Ime, ime, ime. Bonga. Waɗe ni kolli ɗin. Ni. Ni. Ni, hey. Waɗe ni. Bonga, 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 bonga. Bonga, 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 bonga. Yeah, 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 yeah. Raz, raz. Yeah. Bonga, bonga, bonga. Waɗe ni. Bonga, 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 bonga. Kati vodo wawa yarde. Waɗe ni. Waɗe ni son suli kono geɗo ton. Mi sulata papa. Mi faala yo ɗuytu o. Ko fimo ton ko ɗuytu. Ah, nange ɗo. Fime. Abe tunga. Fime ngol. Abe to si fima na la Allah. Harom fimi na. Acce wullugol. Ko men ɗo wulletaake. Awa. Sonketaake sakkona. Fanki, fanki, fanki. Fanki baba, fanki. Bonga. Bunga. Bonga. Bunga. Bonga. Ah, yumbirande faami. Peti ne faami. Bunga. Peti yumbirande faami, nde faami. Bonga, et puis nde gorzi. Bonga. Bonga. Accu noon mi yaawi. E ñalla. Abe, o hewti. No, e ñalla. O hewti. O hewtaali, acce noon wunde aɗon fi Allah ara o maaya e heña. Menen himɓe woyo fenande. Hikka ɗo ko mi yahata ɗo, baalal ngal ko mi yahata ɗo spécial fi makko. Ko yo muncito. O sutila. O sutila. O sutila. Hey! Ɗum wona e haaju mo woni goy. Woni kam. O sutila. Abbo, abbo, sabu, alhaji sabu. On min ngay sa fellala. Min na lafiya wonde, mi jonnima mbuuɗi e buy. Ko honno haaldude? Fanki, fanki. E est-ce que miña nenan men wirtotako? Hinno le miñan ngan Ijjatu neɓata arta. So artile, o wirte min. Est-ce que lo? Eh, ko ɗum waɗi? Bébé, ko fii mi yaŋa Ijjatu mi miijitaali. Wallahi no fii ɗum no aanini lan. Na mi anndaa on no mi gerdata. Et puis Ijjatu no mankude lan moƴƴa no. Ye. Yalla yisi mi ñaŋan. Allahumma amina. Tana ko fii ɗum. Si wonni si mi miijitike ɗum. Tamma ko fii ɗum. E kadi mi yewta ma ɗo ha. Bébé, ko tawi innugo to mi maapo ɗum, accu mi maapo. Ko neene gooto wa ngonno. Ɗum ɗon fof ko goonga. Mais min ko mi yewta ma, a yii on aduna, waɗugol ko boni, waɗugol ko moƴƴi, fof ko awdi joomum. Porto ɓe inna, faire du bien ou du mal à son prochain, tu le fais à soi. Sa waɗi lan ko boni, a sikkay ko min wonɗa waɗde. Nani, ko hoore ma, parce que tôt ou tard, cela va se répercuter sur toi. E accu wullugol. Hannde Hijjatu, Allah okki en feere. Ko ɗum min coppi, e buyno ɗo, jiɓoto ko honɗum piiji goo haɗi wadda min. C'est parce que kanko déjà no wayri non e min, hakkillaaji amen ɗin taw wonu gootum. Neɗɗo mo noddata hannde hollita haaju ma, o immo wakkilo waɗana ma wa si tawi ko an woni ton. On, c'est une personne à remercier, c'est une personne ressource. O golli moƴƴano, Yalla yoɓu mo. Donc sa yi coppi waɗi ɗum ɗo fof, ko min ɗo miɗo fitani. Miɗa weltani yo fof. Mi waɗi sabu Nelaaɗo, acca wullugol. Kala waɗɗo Ijjatu ɗum ɗo, Allah jonnitay mo juuɗe waɗi golle makko. Kala waɗɗo ɗe e golle ɗo, Allah jonnitay. Enen ɗo fof noon ɗen nande haalaaji buy, ɗen yiwde piiji buy. Mais oublions tout ça, jokken ko. Kono honɗum ni? Non, ko yimɓe woni wolde. Ko yimɓe woni wolde kon, mais yeggutu. Min, je vais pas rentrer dans ces détails. Tu restes et demeures ma femme. Donc, oublie fii Allah. Fii Allah. Ngandu mankude la. Miijitoto tun mi wolla. Hey, waɗɗo ɗum wo mi fodima e yiyay on tigi. Hen nangay ɗum tigi kadi. Bébé, ko taalirno. Mi andi, c'est bon. Taalirno. Abbola mi ƴetta téléphone. Eh? La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuubi e jam. Kono mi haalande ɗum ɗo wonde. Wota duppu, wota haaɗu, wota siccu. Ɓe yummiraaɓe e ɓeyngu maa ko waɗi kon, ɗum no hulɓini. No hawni. Min ɓay lamaraana ari e ganilan. Ko kamɓe woni sombo Ijjatu, hino ŋalɗinimmi. Ɓe fijana ma, ɓe jalana ma, heɓe ɓurde ma. Non. Est-ce que eɓe anndi ko jelu coppi dépense fii ɗum? Non. Est-ce que eɓe anndi ko sonja hombo, hombo naɓuɗa fii ɗum? Jooni si ko ɓe reewi ko ɓiɓɓe maɓɓe on jombe acca ɗon, jaayira o jombe acca ɗon miñiraawo on. Ɗum ɗo waɗi, e ɓoɓɓinana o jiwgu. Ñande goo ɓe ko an warta. Ɗum ɗon, ça c'est sûr et certain. Mi expliquanno, mi innuma Dumbuya. Ni ko yummira ɓe jaabori lan, an tigi ɗi anndi. Sixième sens on trompata lan jamais. Mi anndi ko ɓe waɗi kon. Mi expliquan ma fof. Min ma he, ɓe yummiraɓe mi fotte maɓɓe dey. Ɓe muuñi, ɓe fiifi pette. Ɓay min mi waɗa enquête. On lamalala ɓe yiila. Wo bandi o sikki ɗum. Aha, wo bonga. Wo bandiru jinda o kaltiɗo wi'ete bonga. Lamarana si. Wo ko ɗum bandiru. Yandi on. Min mi annda. Anani tawa hay toto ko si tawi hara aɗa jooɗo e quartier ma ñallata. Ɗo min ko min tama. O yen immo dare. Parce que min ɗo mi ala gooto confidente jo ma, confident jo mo mi holi ɗum. Si tawi an a wawan lam wallude haray. Non, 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 mi ala no mi nder. Ko ɗum mi haani mo koy kanko lamarana. Mi inni, mi jonnete numéro. Jonni mo numéro ma o. Ɗum si mi yini kanko tigi yo ar ka yewta. Parce que mi hoolaaki hay e gooto hannde kadi. Mi yejjitii yo goɗɗo ƴettu kural fella ɓimmo. E Manuwata. Acca hakkille. Si wolni mo ɗo, ɗum hawa. Mi waawa. Hakkille am fanɗi ɗe. Ila miiji ɗum goɗɗum. Ok. Ko mi miiji ɗon non. Sabu am mi jokka e haala kan haa ka yaa winndo ko tableau fen. Ok. A faami? Fii won ɗum. Ko enquête mi faalaa. Mi jonna ma ɗo solution ko waɗa ndaay ko honno feƴƴirta fii ni o preuve. Parce que a porta plainte, inɗa o kaari joɗɗum a mara.